foy ko gorum dum daga mbimmi mi artiri hoore ma haggille malla no wela wadire bammo ko ron ñaano mi ko no wari min ko am furati haggille ma o do esani mais aɗa andi harana tabi koye non he heɗum artir ko haqqille ma ko kalantuma mo hawa heɗo kalantuma mo manere il faut kaɓay mo de yonti kaɓay mo kanka din ɗum jimi haal e non artire guille ma o est ce que reɗi kalama mo isa ko kucciɗa em ɗaɗa wi kam mi habbe manel ko an ko hanma habde makko min mbota haɓe manel habbe makko min mbota haɓe manel an woni gorko di I an wona probléme wona bone ma wonɗo bone ma hayma ko an habari ɗum ha par mi ara min ar hen yan so woni probléme am woni bonam min komi debbo an ka gorko wa haɓede place am min manel lecci mi yi ha galu men bammu ko e manel fo mbi ken ñane to sababude ma an kay ko an fotata gille ma ganda ko podɗa haade ko podɗa yaade ɗo ganda ɗum min ko ɗum jimmi wadde mo conseil so tawi noon o yi ko ci jungo mo o wiya on waɗema ɗum nayi mo laamu ɗum ene weeɓi ɗum jimmi haalandema est ce que ri kalama mo eyi mane moƴƴi ko min woni mo darta ko wiyene haɓay makko min woni mo darta wiyene findire makko manel jungo fo nan foti no jungo maleyka ni ñande hello makko yetti ham tawtemi directement ko mbiɗa maayi an noon ka gorko wa habde makko min woppam tan mi ƴewɗo mbaɗmi géré situation mbaɗa ɗum géré a faami an kam ka tappet ka ɓoyɗo wonde tappet an som faami wadde ka kullu manel hano kulirɗamo ni min hulani mo min fof kaɓeɗa ha para min bolle puyɗe non min hulani mo mboɗemi noon yaha moƴƴi ganda to kaɗa an ew bone bolle puyɗe non Naam. Ngari tadi. Mubel fusi wuro ngo. Hollum hen. Galle asimiyen. Nice. Tegalat. Ko won? Tegalat. O fusi yiwe galle asimiyen wana to min jeno. Wona yasin joni halim dum da. Hanni wele an ko mbatta galle asimiyen. Lay wana o wimo yo woppumo. Yo wop gorkam. O wimo yo woppam. Kanko wi o woppata. nde wiwa woppata buubel fini hanki jam o wi kam som fini man watmo ata makko mi pimi mi jewmi pasti jewmi galle o jewmi le rekkore le station mi yani buubel mi buubel to yehi debbom jontade o to yehi a faami tan mbimi yomi yaltumi yilomo non jo jawmi jami noon jew mboɗo yilomo ko galle asi o piidum o sigilimo o wimo c'est pas les premières fois o haali français c'est les premières c'est les deuxième tili arde kadi yiide gorkam mi kaasa guel mamma o piimo o waɗimo ko foti waddemo ko on andano yaari yaro andano yaari a tawaka harende an ko min haalanma tawaka harende joni no ƴettat kadi ko jangtoɗa kadi ko jangti mi ya galle mi heƴani noppam ɗum heƴa fattanno explique mi haalama no yaari mi haalama min ƴew min kaw kam ceemere mon onon ko mbatton ko wona lawolde woppo haw jokkita ay min ceemere ɓuranimi way nani mbiɗa suusi reedu mbiɗa andi ko mbaɗanmi ko mbiɗa yiɗi joom gollam eyyi jaami nder galle mabɓe ɗum farnor jaami nder galle mabɓe mbimomi moi zerde nangude koyngal jaatengal nder galle amen way eyyi se nangude to mari ɗon jodde mawɗo kam mbaɗo gandon mawɗo joddi ɗo mbawaɗi ani yero mi ƴettaki de o wi koyngal jaati ko wi kanko koyngal jaati mo assimi o wi a faamani jokkiti wallahi mbaɗa gollimo golle ɗe ganduɗa ngal ɓiito piimomi gubber ƴew o dogi o naati nder galle maɓɓe o naati nder suudu oɗa ko piimomi ƴetti kay wallahi ma andu ko ceemere kuccidirɗa eyyi heɗmi haalama heɗ e joni keɗɗe kam seeɗa keɗɗe gaare seeɗa keɗorɗe kam sestan buubir ceemere ko noon waya eyyi so neɗɗo ceemere wino hefta gorko ma a hollat ɗum ka ceemeɗo a wona mbomri saabu ceemere mbomri jiida ay hare ceemere a hari mbomri e ceemere jiida nadde galle jananɗo gummuɗa galle ma naata galle jananɗo aɗa haɓay koɗo gonɗo e galle jananɗo sa warama a perti gendarmerie so ari ɗum ko violation domicile wiye alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah hamdan kathiran ya rasulullah ya rasulullah baba lu bam téléphone téléphone holo
bam téléphone ma mi noda hawa wala hawa jamaram sim kon ko an jas an mi hala ma gido goto ket har ma yida noda hawa alum hay o numéro o mo je fo rukuma ko numéro goddo o numéro mako o hande ko yeru windina ham neneno kango kuno ham o jum numéro e gotel joni non hande ko yeru windani ham eyi gaddu numéro joni nuba ham téléphone o nodamo so kande hobandu e hedum non ay hanki Abou Sakeb eyi Allah e nelal mun wono kanyum ko neddo juldo teddudo hanma warde cuule jergel ari dum handere gal Abou Sakeb mi walani hay bat min ko hawa jeami min walani Abou Sakeb hay bat halni kam eyi Abou Sakeb ko bada cuule gel ari dum galle to wana kango wi mo hefta hawa jungam kango wi mo hefta hawa jungam min so neddo wi hefta hawa jungam tan firti ken warem so wonan Allah e nelal hedum gen haalande so wonan Allah e nelal mun Abou ko juldo ko neddo teddudo o ko fon andi dum ko dimu hande tan min so hama a warano cuule jergel am min so wonano o gendarmerie so ari nawer in kongo nawma nawa yarte so jehi cuuɗ mon jiidata onon de domicile mono koko yaari bangue in kongo naata galle janano on woni étranger kongo naata galle janano ko arani de o naati galle janano dañani domicile o waɗi amen violé domicile o dañani domicile min mi naata galle wadde dañani domicile kanko wari ko yiilade gorko makko mo jogui voilà o adi ko o yewi ko wimo yo ha gagal ko woni kaw onon ko dokkantomo doole wallahi kaw min ɓurɗo jiidude onon ganda on gandana ɗum onon mbimo yo naat galle o son kollanomo galle o walla on mbiyanomo bisimilla o natta ɗo min mbaɗa andi fof onon aɗan caali so darima calɗini tawi ko onon woni calɗini kaw sa wonano kaw ma wi ka nafiki mi yiiɗa wiidema ka nafiki yan noon buubel walla Allah andi mi yiiɗa wiidema ka nafiki nayi ɗi jardani wallahi mi yiiɗa nayi ɗi jardani fof ko an kono o fof ko o aya kaka mi waɗi noon foko an an wawa teƴƴude foko an dokkamo debbo mbiya yomi heɗa min dokkani mo debbo o refimo tinani o yemi Côte-d'Ivoire o yaadu mum Côte-d'Ivoire tinani o yahani to onon yahatan toon yeru wi yahani min Aliou Dembourou min Aliou Dembourou nde hokkata kam kalis mboɗo siftora jaaɗa Côte-d'Ivoire kanko waɗanma billet Aliou Dembourou waɗanma billet jaaɗa Côte-d'Ivoire kumanɗam Aliou Dembourou ko hen jeeya Aliou Dembourou galle mabɓe tawon momi ala o jeeya tawon momi billet o waɗani yar yi Côte d'Ivoire o yaɗanno yimɓe jaw mi yahani Côte d'Ivoire mi yahani Côte d'Ivoire kallam duppat galle mabɓe ala mi yahani galle mabɓe duppami galle Aliou Dembourou en hangede galle mabɓe duppami on ɓurma e moƴƴi aɓe nokkuma debbo moƴƴi tawi ka kebbin moƴƴi kaw mi andi fof ko galle ma tan ɗum tawi aɗa holla min doole buuɓe ay ceemeɗe wayata kono Dieynaba Ali en Aminata Amadou Ali en Gaysiri Bokkani en Gaysiri mo heewi faro Gaysiri no heewi faro Gaysiri no heewi faro mo heewi faro famɗa haala e tewo yowdani tewo golle yooɗa golle o yowdani kadi aɗa wiya debbo ɗimɗel celelelelelele gudel celelelelele aɗa sorsortay ɓe ga ko ɗum wonma addude min ɗo e galle ma o kaɗo hoynami kaɗo hoybi yero noon ivoirien mi anda ko Côte d'Ivoire yero ko desɗo toon de ko desno tan wona yi ayi omona yah an kaw an a wona yaro yero ko desno an a wona yaro an woƴe koma ko waɗi aɗan ɗo a wawana goggo Yasine goggo Asi ɗum probléme woƴe koma ɗum wona probléme woƴe koma mi wonananima ceemeɗe wallahi mbaɗo wonani yaro ceemeɗe min jalta galle ma wona min ko debbam fiyatamo debbo ma onon haasideji pistole o waɗata e mon pistole an mawɗo buduro ka mawɗo buduro an debbo yer dañi o ko jeewo wona hay lembel no jiɗɗa fof mbaɗa min a tampini kam o ko jeewo wona hay lembel kanko wonata jeewo kanko yiɗi resede buubel an ba tampini yimɓe maire de Didon Dagas wonande Abou ni tawon Abou kam min mi elminimo wallahi taw mi elminimo mo elminta mi Abou anda baba hokkam téléphone o mi nodda Hawa ɗum wojam hokkam téléphone hokkam téléphone o mande téléphone o nodda wona ñande mi wiya hokkam téléphone o a hokkanimi hande mi wiya hokkam téléphone o a hokkanimi pama noon hande guerowo galle o wona liggey wona yarnoyde mbabba wona ya ƴogoyde loode wona fittude galle o hay batte min waɗata ɗo hen ɗo so wona mayɗa ɗon kam hankkadin kam a maayi heddi ko mino tan kam gallam mino jeeyi galle o mi yaha mi waɗa ɗo hen foof ko beelami eyyi
ɗum ɗon noon so tawi noon a jaɓi dokka hammi noddu Hawa sa jaɓani pama noon kam wona ngesa ba hammi remi ɗum ko an o soñata ɗum eyyi wona kadi a wawa liggey sa naate ɓakkere nde a yini koɗo maaro no wayni ndiyam ɗam ɗo aranma wona sa naati hen tan ko oho ñanden ɗo tan jaaɗa ɗo hen ko oho ko an o heddoto hen noon mbiɗa jogui kalis aɗa jogui kalis mbiɗa jogui kalis mami waɗa hen yimɓe liggo ɗum ha laaɓa jeeya an ya mbiɗa jogui kalis mi waɗa hen yimɓe liggo ɗum ha laaɓa manel wano mbami ni ñande fof mbaɗa ñamto a ñamtora hay goto yiiɗama garaɗo waɗa mi kocci golle puyɗe mi waɗa hen kalisam non boy climat on weɗi noon en tout cas hande kay wuli tana seeɗa mais sakni mumde quoi mais an aɗa andi probléme o ani probléme ma an meeɗa arde ɗo ha mbiɗa fat mo fat mi yaha mi adde kas barat cahen an hollum awa cahen o watta probléme ko fof wona probléme ɗum wona probléme joni nodda mi ñama an ndiyam mi yari ndiyam hande suba guila suba ɗum wona probléme fammi nodda mi ñama waɗata hay a wawa wadde ata non aɗa hen galle ɗo a wawa wadde an non min actuellement moy lolo en jooɗi kay ata kadi jarano aɗa jooɗi mbiɗa jooɗi kay an kay wonko talla ko an goɗɗum talla ko sino boy ma o boyam kangal ma o boy wonko mi hallanima de holo buubel waɗi attaqué debbo o mbiɗa hono billahi wallahi buubel attaqué boyo no ala ko famɗa buubel immima galle maɓe yeehi ha galle jaatigui o debbo o asimi ala fof ko a haalani asimi mais pindirani ka mi anda komi kalnaɗo par ce que komi yeehi toon debbo o halninmi buubel wimo wota yaha galle amen wota terto yero wota wanni ala fof ko haalani wi haro yennoje musɗe sonka imo ƴattu a famata mais ɓe hamɓe ɓe dofodira non mi sikkani ɓe dofodiri mi anda c'est pas possible buubel ala yo ko haalani ala yo ko waɗani ala o non mais n'importe quoi mais ɓe o wi o yana accu yero tan ono terto yero tan ono terto yero tan mais anne kadi boy ma om tiiɗi hoore de ana tiiɗi wawa yaade noon hoore oɗo ganda o tiiɗi hoore gimmiɗo Côte d'Ivoire ha ɗo fi gorko te o ari o tawi on hakkille makko sellani joni ha hande o wiyama hotta jon haɗum hodde rek hawmo mi anda boy an ɗum ɗo sa rentaki an boy an a dañat hen probléme de an jogde dañe boy min kay ko mbiyami on ñan ko tan mi dañi probléme mi dañino probléme yo non te on probléme wona min tan dañimo enen fof en dañi probléme de mi a nanaraka men de o go oɗo buube men da on déjà o sellani eɗen mbawi arde ha ɗo mbiya jaltina hoore ma mi heddo mbimami o sellani goɗɗo on tiiɗi hoore et puis sa rentaki ɗum ɗon mi wawi créde goɗɗum tawa boy wona tiiɗi hoore walla ɓe fof cellani eyi joni noon joni an aɗa anayi e milieu oɗo sa rentaki ko probléme gandanta hoore ma comment faire mi haalnimama de ɗum no sirani de ɓawi mais China boy wi boy what China wala an addu ga min fiye China ɓaɗa addu matériel a fiyata ala caɗele ala caɗele ɗum kay yaawi suɓe non c'est grave Viens. Oui. Je te parle. La femme folle là que vous avez chez vous. La femme la femme, soi-disant la femme de Yoro là. Pourquoi? La chose là, la chose. Comment ça s'appelle encore? Je sais pas. Boubel. Celle-là, elle est venue chez moi. Boubel. Elle est venue chez moi. Elle est venue là-bas. Elle m'a attaqué. Parle doucement, parle-moi. C'est quoi? Elle est venue chez moi, elle voulait bagarrer avec moi. Boubelari Galé. Elle est venue. Je sais, c'est comme ça. Hein. Elle est venue chez moi. C'est ce que, comme tu as compris. Elle voulait bagarrer avec moi. Soit disant, je dois laisser son mari. Elle n'ose pas de me toucher parce que moi, tu me vois comme ça avec elle là. Elle n'ose pas de me toucher. Elle a parlé. Elle m'a traité de tous les noms.
que je dois laisser son mari. Ah, bah, il y a plus, il y a pas d'année. Moi, je ne bagarre pas avec cette mouche-là. Moi, je fais comme ça, là. Si je la frappe une seule fois, elle va mourir. Donc, moi, je ne bagarre pas. Mais si elle me dit de laisser mon mari, là, je ne laisse pas. Je courtois. Faut faire doucement. Yero. Moi, c'est parler avec Yero. Mais jusqu'à présent, Yero est là-bas. Yacine a parlé avec Yero. Yero est là-bas. Donc, il faut que tu fais doucement, doucement. Force. Mais, papa, moi, si je viens chez vous, c'est pas elle que je cherche. Ah, c'est quoi? Je pars là-bas pour voir mon mari. C'est pas elle qui me dit encore, elle n'a pas le droit de me dire de ne pas venir à la maison. C'est mon mari qui a le droit de me dire ça. Ta mari, fou, est devenu fou. Il faut que tu fais doucement, on parle doucement. Jusqu'à quand? Tout ce que mon mari a dans la tête là, c'est elle. Non. C'est à cause d'elle là. Toi, il faut faire doucement. Même toi, si tu ne fais pas attention à elle là, tu vas devenir comme mon mari. Ta mémoire là va effacer carrément. C'est qui? Elle est logiciel. Elle est logiciel qui formate les mémoires des hommes. C'est le logiciel qui formate les mémoires des hommes. La folle là. C'est le meilleur fou. Toi, tu gardes une folle chez toi maintenant. Moi, j'ai deux fous. Mais si elle ne fait pas attention, c'est pas avec moi qu'elle va bagarrer. Elle va bagarrer ailleurs. On va la frapper très bien. C'est pas moi qui va la frapper. Doucement. Moi, elle viens là. Moi, je te parle. Je te dis, il faut dire. C'est pas forcé. Pourquoi c'est pas forcé? Moi, je ne porte pas les choses. Écoute-moi, c'est pas forcé. Ngoni ko dana na joni ha gida le message ha be sirri dano wana am dano tudu yaw babba nena gida le message joni yana yal bidi hande ni to di ko sogoya mu yarno mi ala tama de mi ala tama bernam den metti welay mira bernam de welay ko metti bernam bernam de welay tan babba ya jow ya yarno min ba ma yarno babba de wa yarno babba de bab mari surumu an babba wana galle he jama wana galle he jeera dum ka tan ma yarno dum jeeda be galle wana galle he jeera ha ko nyamam do e galle ho wana dum nyamata ma ko jaram do e galle ho wana dum jarta ha enen nandi dum enen pordum ko babba nafaram ko dum nafama pucungu nafaram ko dum nafama ya yarnoy mi ala ta ande he ko wuro ngo wi ka kangado hokka kangado e worbi am non temi jabani ka kangado worbi am non te ka kangande babo worbi am non mi ay non pami ko dabde ka kangado hayanni kay sarenta e mi halantu wuro ngo wi am ma hode wuro ngo wi mi hey on tam ndera darde way ni ko mawdu darde nde hay min de joyi adandi wodo hido wadi dum
on taki ittude gawri nana ara na hay suudu ɗo emin cikka ɗon ko maaro no ɓuri ɓooyde fof ɓura moƴƴude tan kamɓe kam ɓe mbiyata ko balɗe sappo e joyi kadi aɗa anndi maçon kadi so a wi aɗa heñoroo ɗum tan golle ma peewa a woppitat ɗum tan e hakkille ma kono ay min komi naƴƴo i ko naññoma kadi heccaanki puttur mboɗo ummi galle mboɗo juuloya puttur tan kadi mboɗo fayi juma jamaaba mboɗo tarde tan haa debbo o mbiyata debbo yero no wiyata no iwariya tan ha falli kam mbiyata ko asimi on falli kam tan deftina mboɗo sikka haalata ko haala ɗumnin ene haalnami haala e wonde buubel ari to waɗi ni ko piyo buubel waɗimo ni kono fiya wuro no wiyami wuro ngo no wima eyi joni an mbiɗa metti ɓerde ma min metti ɓerdam ko Hawwa holon eyi Hawwa ñanden mi yeehi ha hedde leegal mabɓe to mi yiyanimo ha joni ha ɗeɗo bal fof mi yiilo Hawwa mi ronguima hirdum mi yiyani ɗum leegal e foof joni mbiɗom ɗo hen mbiya yo mar mi yarniyam baba hol sababu ande ga ɗayɗo ayan komi ko jaggude junggam e ma somi jaggi junggam min sa jaggi junggo ma yam hay batte bonnanta am wallahi hay batte bonnanta am bab min mi yaha galle yere noon yero sehlam yere nan ɗon yero ene wawi ñaam ene wawi ñamde kono kadi galle mabɓe ene wawi defde kono mamin mbawa wuurdu eyyi ko yero ñamata tan ko yero waɗa hay so waɗani gueɗal makko nani hen no gammirɗa ham ɗo gueɗal ma ngal gueɗalam ngal ni mane aɗa yarna baba walla yarnoyta wallahi baba mi yarnoyta baba min so mumim ɗo woƴam ko Hawwa de Hawwa tene mbala ham mi resa Hawwa hankadin de eyyi aɗa resa aduna an a yarnata ha baba sa haaldama ɗa aɗa wiya enen poti wona enen poti wallu hoore ma enen poti ani kay wallu hoore ma ko ballam hooram ko ballata min ko ballam hooram Hawwa eyyi wallu hoore ma Hawwa wallu hoore ma kadi min mi ala temps mi yeehi ƴewya Hawwa min Hawwa e jiiɗo ɗo la ilaha illallah man a yarni tan baba min fof tardin jamam hay kala mi anda hande ɗo woni mi anda ni sukaɓe kocci mi anda ko jama heddi kay juulo yanode yadani hakkille mo yadani hakkille juulo mum ne feewa ayi noon baba galle saɗa yiɗi nande goonga oɗo asimi mbiɗa sikki tan kanko e buubel e yaro ko Allah andiri ɗum ɓe goɗɗodirani de mi ɓeete goɗɗodiran i an tan a ari aɗa yiilo gorko ma wiyama war seesa por force war seesa ɗinen galle seeɗ village jaaden hakkille rek o warata seesa kono ayi ɗo kanko ɓuri ɗakkitade e buube kanko ɓuri wonde kangaɗe e buube cellal kam ala e makko no sikkande so tawi no woni nomo wonde bagi makko ko haalna ɗo ko fof ko haalnama no yero way no wano ndena no wayi joni mo accanno kono joni nanata ko woni min ha feñjide kono kono feeño kono feeñiɗo ɗum koye yaade galle Hawwa Dia en ko toon gummanimi ni mbeɗen yaha min kono ko asimi ɓuuɓe ne yero so neɗɗo wine lowre ma koɗo ñallat gandade en dañi hoɓɓe en dañi hoɓɓe to affaire ƴeewa maçon ma ara ittanma ko français wawa kanko mo o ala caɗen tan won feewi kono miri buna tan tawata galle mam ɗum tagi hande jaami kadi toon kadi ɗum makko wi kam men hattata o wi kam kadi ko ñiiri bunago defi min wonani ɗo mboɗo ñaama min ñiiri bunago gila ne gonmi cukalel ha joni mi wona mawɗo kadi mboɗo ñaama ñiiri bunago kadi a yiyata noon yonti jewte ɗum tagi galle Moussa Diallo en galle Sada en Sada Tall maaro woɗe o galle nen Kadiata Diom joni mayren si kadi no defa ko weeli yaro geele law